Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno en garti kadi e windande men hande. On ji alluwa ngal nani, ay ɗo saɗa masa alkulal a waɗan ni, ay ɗo ay alkulal ngal nani, a waɗi ba ganda ba tokoso on gasi, ɗum ɗo jangete e ba. Joni no masirte, a andi ba mawɗo e tokoso, saɗa masa ƴettu ba o mbaɗa ni, ay ba nani, ay ba nani, ɗiɗi. Gadda kadi ba mbaɗa ɗo ba, ngara kadi mbaɗa ɗo ba, ay kadi ngara kadi mbaɗa ɗo henne kadi ba, mbaɗa ɗo henne ba, ay ɗo mbaɗa ɗo ba, mbaɗa ɗo henne ba, ay gasi. Ko ɗum ni kala alkulal ngal jiɗɗa masde, ko ni masirta ngal, mbaɗa ni. Ay sa waɗi ni, a wi ba a fooɗani, gadda poɗɗo gasi, a wi ba, a sirti e ba. Ɗo ko ba fooɗani, ɗo ko ba fooɗani, ɗo ko ba, ɗo ko ba ka poɗɗo, ari ardi, ɗon timmi. Ɗo noon garata ko ɗo mbatta a o oga bange, mbiya ab, garna poɗɗo mbaɗa ay, a nani, a goɗɗo nani, wona ab. Ɗo joni ko ab, a fooɗani, ɗo noon ka poɗɗo mbiɗa ab, gasi. Ɗo noon ko maskal ngal lomboto hakkude ɗo, ay ɗo mbiya bab, a fooɗani, ngara pooɗa ay nanna ɗo masde ɗo hakkuder ɗo, gasi. Ɗo woni bab, ɗo woni poɗɗo wona bab. Alkulal ngal ko ni masirte, gasi. A waɗi ba, a waɗi ba, a waɗi ab, a waɗi ab, a waɗi bab, a waɗi bab. Alkulal fof ko jiiɗa, ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkude, ɗiɗi less. So a watti i, ni wayata. Itta awuji ɗi nanna i, itta iwuji ɗi nanna e, itta e o nanna o, itta o o nanna u. Kono ko ni masirte. A waɗi ba, gadda poɗɗo mbiya ba, bencita mbiya ab, ab, lomba masgal mbiya bab, bab, gasi. Ɗo sa andi tan masɗe ma jawat. Ɗum ɗo joni ko hen tan woni ekko ma masɗe. Ba, ba, ab, ab, bab, bab. Ko hen noon mbawata windoyde ko jiɗɗa windude ko. Ɗum ɗo joni ene winda ko heewi, kadi ene janga ko heewi, kono noon sa yi tan jawa ɗum. I bolle puyde ba, ba, ab, ab, bab, bab. Inge mo kecce kecce wonɗo, tawa ɗo noon keɓirta ko jangata ko. Hanga sa andi ba, a andi ba, ɗo gasi, a wonta arde hen. A jangi ab, ab, gasi. A jangi bab, bab. Ko jangete e masgal ba, masgal a, ko ɗo haaɗi. Natana i, natana e, natana o, natana u. Hankadi to timmi joyi tan, hankadi ba yalti bowal. Garna ɓa, ni henne, garna ca e ni henne, garna ɓa e ni henne. Ɗo noon pamita ɗum kadi
ko jangete ko njiya weɓanma a andi ba no windirte no jangirte a andi ba poɗɗo no windirte no jangirte a wenciti ab hankadi a andi ab no windirte no jangirte a andi ab no windirte no jangirte bab a andi no jangirte no windirte bab gasi ɗo hankadi ba masiraɗo a ko ɗo haaɗi dow ɗiɗi hakkunde ɗiɗi less ɗiɗi ba ab bab bab ɗo woni goo ɗo woni ɗiɗi ɗo woni tati gasi hakkude ko besirte goɗo ɗon mbata wadde ba ɗiɗi ɗo ab tati ɗo bab ɗo so ɗiggi tan ko waɗa ko weɓirma ƴettu kuɗol ma e karne ma janga ɗum mbasa ɗum yawde ko gandal mangal keɓɗa ene famɗi to banggue yiyande kono ene heewi ko nafata e bindi ma windu hen ko heewi ma jangu hen ko heewi jangde saɗani alkulɗe ɗe kewani ko 32 alkulal ko famdeɗe noon saɗi ganda no ɗe mbiyete ganda no ɗe masirte on saaha ganda no renninirte on saaha mbawa jangude sa heñima noon andu aɗon a yahoyta hoto heño hoto heppu hoto haab jangu tan seeɗa ma mbawa ɗum ɓuri janga ha heewa a wawani janga seeɗa mbawa jahaju ma kadi gatta kadi janga goɗɗum ƴettu kuɗol ma e karne ma mbaƴirɗa jangga ɗigga a ronki dañde men walluma nodda en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o gara tagui ma saggani ɗum jinmi yo Allah wallu kadi yo Allah noddu arde en ƴette kuɗi karne mbaƴir janggon